wona babiraɗo goɗɗo ko yewde kalta ko babiraɗo goɗɗo eyyi haala fewat an watti fayru bamma e korka a watti fayru bamma e korka onon son kori am jiyata mo jiiɗa o wona bamma min noon wonmo nandum ɗo noon wutti noon e wuuro he ɗon ƴewata yama noon leɗɗe ɗa wutto oɗon tan mbiya garta ɗum mbiya tan an kay wadde so yumma seranoma hanki ko an jogui ko an waɗi porɗo holno foti duuɓi gonduɗen hanki mbiɗa finni hanki holno foti duuɓi gonduɗen o ñalawma hande mbiɗa finni te sa ustani am conte maɗe yumma torkata tonga min duuɓi ɗo gonɗon ni mbayi hewde ni mi yima mi fayituma a fayitam ɗum wattinto wadde mi fayitam est ce que min a nangui kam ni e jungo ni mi nangadima kono vidéo ma nani ɗo ganduɗa ko fenade vidéo nani min ko jibinami komi filmaka ƴew vidéo ma nani o kam mata o a yeddata ko an wonɗo ɗum ɗo wonno ne woɗɗi ni a wawi wiide ko min wawi wiide ko min ƴew ɗum idaneji ƴew ɗum ne woɗɗi ƴew ɗo no ganduɗa feeni min ñande mbaɗa daneje ko mbaɗɗa ñanden min mi meeɗa yiidema aɗa ɓorni ko wona danejo wona hande mbaɗo no oloni mbannomi ñande hen korka ka ko dari ko danejo tan lilla hande tan cansuɗa wonmo noon wonɓe dardinomi noon sukaɓe tan dardinomi seeɗa babiraɗo goto woni ɗon waɗi wutti dane ko on jagguɗa ga eyyi joni an ɗe poɗɗe mo jeeyi ɗum ɗe poɗɗe ɗe gadduɗe mo jeeyi suudu ma tawmi de mbeɗa jogui ordonnance kono ɗe ngala hen o kam ala hen ɗe poɗɗe hanki naari gallo e hanki naari gallo min ordonnance woni koye suudu yumma nan jaggi wi ko ma korka ma ene yere mi natata suudu yayam an ko probléme gonɗa e waddude mi waddani probléme de kono an e yumma mo luɓiram gallo ha korka ma ɓa ɗo ala ngala baba hoto won noon on ngala suudu somi luɓirima gallo to min payi min mi jaɓi to min payi mi jaɓi nda sernami poɗɗe mi jaɓi sernami mi jaɓi de ayi bamma ene ñaama aɗa andi kam ko ref jurmora ɗum kam mbasa ettinde galle e kono kam nde korka dari nde a wiyatno tan ka dafaɗo en kaɓat ɗo haare majjum en kaɓi haare majjum kono battene mum a hejjima korɗa hejjade kay ko hamdane 12 daran ha woɗɗo e seeɗa an jin ñanden ko baɗɗa ko wona ɗum ha kadi billahi llazi longue jeerete de ɗum haɗi kam wiide haram ɗum kamaron bonnata ko longue jeerete neɗɗo jiɗi longue jeerete tan hay ɗum koye heñade longue jeerete kay a haari ko wondude anji tan waɓen mon hoto yiide a haari kono ay so wonani ɗum ñanden mi anda hol ligguiɗo ko ɗo maaro so waali weeli ayi so waali ayi wona yumma kam ala ɗo enen tan jawata ɗo eyyi so maaro waali sa yiiti ɗum ani hoore ma jimmo ɓaddoɗa kam ganda ko jiiɓi bamma yiiri hen ay ko gandu maaro kono weeli ko mi jiirimi jonde ma nde jonde a meeɗa waddin ɗo e galle sowona ko wondi ɗo awa ɗum wadde ɗo awa wadde ko hedda fof nawane hoddiɓe nawane hoddiɓe anne hoddiɓe koye men taw jaade ganda hoore ma bamma nan ɗo wiya waɗantake karaw te o gandi no foti duuɓi leydi ɗum sella an aɗa ala sellama no foti balɗe an tan Asella. dawata an Min tan sikkano dawata ka koro. min mi dawata wona joni noon taw jiɗɗon tan komi jokkiro ñalawma janggo o kam mami dawru korka ƴeewa bamma kam jokkiri ma ƴeewa bamma dawray ala hande kay mi fiɗino ni kono ha ɓoyi tan esma ma o tampini ayi ɗo wonano kurko goto tawno ham ɗo e tan wi kam baba ana wawa jokkit a wawa sa wi tan aɗa nawa jammo tan ni babu ka mbasa waddude nenam mi woppat woppu hoto hoore mbasa waddude nenam mbiɗa fondi hen so fof fali coɗa sac maro mbaɗa kafara yumma mi haalani mom ya har bamma ko so bamma makko ne wawi hartademo saabu min natirno men ko moƴƴi ko nehi kono so lewol korka ari ko suuɗa ala ba wi nenam ko aha nenam ko moƴƴi ko nehi duuɓi capanɗe jeeɗiɗi so wiyama no forcé e korka wiya ko yo jokkir babu hoore ka poɗɗo hoorde sa andi a wawa kadi mbiya wawa jidde pa ɗi bamma kay ko heddinde wiide wawa an ka mbiɗa aɗa hoorna galle ma wiide wawa mbiɗoɗa te ani min ko ɓuuri kam tampinde min ko duudo atay o ay ñana so wonano tan babu mi haalama noon ko anjemi heñade ni nde jarmi lowol nde mi yaro suno saaɗi mi haalama noon ɗo mbiɗa longue jeere ɗo comme baɗɗum aris kañum ko porɗa hen ko foof a jarama mami haalon nena ma taw yumma taƴini رمضان يا حبيب رمضان ليتك دوما قريب رمضان يا حبيب so tawi laaɓi aade ko golle mum moƴƴe gonandi maagu wingo moƴƴagu kam ko cuɗari tan fodde kala gurɗo ko dadade darade gollade e saaha walla yonto mo hawri hoynetenode so sami ina foti hoccede ko pular wi noon Allah adani en ceerno mo ganduɗa ko ceerno jaam zamanu ceerno jaaduɗo e zamanu ɓurɗo lollirde ceerno Mouhamadou Wagne baɗowo golle payodinde ko fate e inde Allah hani e dabo tawi a jokkodire jaam zamanu
o safrete hano hanirtini en omo yawri ɓandu wuluru ɓandu teddoru koyɗe musoje hani e hoore helore so tawi a ari a jokkodiri jaam zamanu o safrete ha cella te lotgal kadi jidda o lotete ha ɓandu ma ndu wayno sukara ni so tawi ɗo ndewɗa foof indema ina haale walla so tawi ka commerce a dañat client tigui rigui no hannirta ni jaam zamanu noon omo wondi e kawnide so tawi ko gorko aɗa wondi e debbo ladde so tawi a remako walla ni so tawi ka gorko gonduɗo e debbo ladde walla debbo gonduɗo e gorko ladde yani neɗɗo laddiyanke gonno e hakkude yimɓe kala so tawi a are jaam zamanu o safrete ha cella loota ganduɗa mo ɓandu mum teddi omo itta kadi gonduɗo e uddo walla uddare hani e dabare gonɗe e nder galle so tawi a jokkodiri e jaam zamanu o safrete ha cella jiilol ko ɗum tan o yawrani o safrete ha mbiya kes jaha e hajuji ma kala jaam zamanu noon ko ceerno jontaɗo ceerno jaaduɗo e zamanu ɓurɗo lollirde ceerno Mouhamadou Wagne gonɗo ɗo hande e Marda Walo walla ni tawetede kala e sahaji e nokku Mauritanie walla ni ha Mbour leydi Sénégal kanko jaam zamanu noon so tawi aɗa yiiɗi jokkodirde makko numéro makko téléphone mbatta ko 78 178 47 71 78 178 47 71 a heɓat jaam zamanu tigui rigui o haalanma hol caɗele maɗa ɗum noon on jarama e ketugol